لا والكسل كلا والبي والإبانتال لذا ترى الله تودهم يا الله تودهم ودن إمبارك يا ربي ومير لا والكسل ترك الله سبحانه وتعالى إيه وم إيه كيبو ده أو كيبو ده أو ربيو يا الله سبحانه وتعالى بيدان بجاودي أو بيدان بسيرة حركة كون دعوة ديركم كفي ما كان كو الله توم ونافي هاي جوته ميال تاني كون كلا مسجد جمتي ده كلا كدون ليندي حري مثلاً كيون الله تودهم يا الله سبحانه وتعالى تني غير إنك أديان نفير داوس كتاب تهارا إن نعطا إن سكتا كو إن ويلتا ك إن تامبتا ميمتا إن كن تامبرة ونارون كيرت نترك الله سبحانه وتعالى ليدو سبتين ده سبتين ده هوري إيه هذا ما دينه ليدو ليدي هند يا الله سبحانه وتعالى نيونا إن يا الله نيونا إن توب غرطة وجبان إن قول لجمندي نترك الله سبحانه وتعالى يا الله حاولين دين صواب يقول لجمندي يا الله منتن إن بكا تجمندي o okkora e moftere nde wonde dabbe nden ka annado o okkora e moftere dabbe tan den lahara ko buri mawnude e ko julde marba hakire dabba ta ko aljanna subhanahu wa ta'ala okku en ko buri mawnude e ko julde hulata ko yite jahannama ya allah subhanahu wa ta'ala dambe en o tummigiray e fe nelaade makko on ka aljanna firdaus haray mi da dar watono do si tayino wodi ko e we ko arta baawdum haran be jenti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Salam alaykum rahmatullah bebe ni muro mun sakitori ko 2720 salam alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah ngara bade nala ton saade ne genti on do alhamdulillah saade assalam alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah barakatuh awa ya sedem do sala landade do landal min no harayna ko yowndire yewtere mon den ko yewtu don kon do hande fimu ah bismillah haray min ko mi sala landade ko si tawi wano on tigi yaltirta ka yaasi ni si waɓɓutu hewti juulugol si tawi hara himo wawi joɗade o juula hara ka o woni ɗon o wawata darade ɗon si tawi hara no sella ka o jooɗo o juula voilà hara ko honɗum woni ella ko hatta kon o wawa darade o juula hara fo on an ella anndo si tawi ñawore nden wawa heɓade e juulo am min yeri ko mi and fami ko hara ella on ɗon ko wano nokkure ka yimɓe ɓen feƴƴata ni moƴƴa maɗum hara ko ɓe waɗi place ko berka jooɗe tun hara ka nokkure faaɗunde ni voilà hara min mi faamaali ɗon yo on tigi jooɗo o juula ɗon hara no wonaali njanto jooɗagol makko juula ta faamu am nin haray ko yo o ɗa hara waɓtu on no yaadi haray ko yo o ndaaru haa ka o waawi heɓude ka o waawata daraade o juula ɗo fiyon ɗum daragol juulagol ko tugalal e nder tugaale julde nden ɗi mana ko rokkunum min arkani solat ko tugalal e nder tugaale julde nden ko farilla e nder farillaji julde nden haray e ɗum ɗon min mi yaali yo ɗum ɗon wonu nganto jooɗagol makko juula no heɓiri noon ka o jooɗo no heɓiri noon ka o jooɗo no heɓiri noon ka o daro yonti heɓiri noon kadi ka o juula inchallah si tawi feɓaki few haray allah tuɗon daari fattaqullaha mastata'tum kule allah fodde ko taɗana ɗon amma ko on wawata kon la yukallifullahu nafsan illa wusaha wallahu alam awa ustade yafede haray noon ko on tigi wano ka darotoɗon juula o si tawi o heeɓi ka o daroto juula haray ko yo weƴƴitu ka o juula e hoore ɗum ɗon voilà weƴƴitugol juulangol wona farilla on tigi weƴƴitu juula si tawi o hayso si tawi ka on tigi juulata ɗon ko soɓe ala nder ɗon hunde ala nder ɗon na falla on tigi weƴƴitu o juula hayso ka nder suudu ma kala ka woni ko weƴƴitante kon koyo koko mbela jokata on tigi tummin conci makko ma ko nande ɗum hara na farilla weƴƴitugol juula e faamu am nin mi yaali ɗum nokku kawinndi wonde si waɓtirinolaaɗo na yooɓi tapi um ma gatal ɓe weƴƴitano ɓe juula mi yaali no winndi nokku ɓa noon ƴuuɗaali mi yiide taw bindi ɓinndi on teɗi ka o juula yo juul on jarama albarkalla waɗo jeddi aljanna salamualeykum ɗon haray komi toroto allah to ɗon yo allah subahanau taala okku on ka wawaton gollude tawa on golliday e diina mon kan onon kala e musidɓe men wonɓe ton fof haray komi toroto on ko kala tawata ara ardine diina kan yeeso kala ka tawi hara no yaada e diina kan hara ko farillaji ma mustahabu ma ko nande ɗum dow ella kono farillaji diina kan kala ka tawata ara golle an ɗen wawata yaadude e diina an kan ɗo haray yomi ndaaru nokkugoo haray minmi si tawino haray no sella ka juulon ada on hara leerji goo no heɓotonoo ka juulon ada on naatude
djulum atte adonnaatir misal joni fana e alan sara waqtu onno e no djuti leer goto be ani waqtu goto be no ay deuxième de temps on madayna feere djulugol avant on natube ma hara on yaltay avant leer on yaltube do wawno djulde kon hare andugol ma wonde do no interdisa a djulata dom an djuldo yaha gollado hare min dum donno maatini mi kon inshallah ba e docteur Mohamadou Rangi de natude o do radio chaque fois koyna do kadi hare en habboto haabe senobe wadna definition o do question inshallah hay ko haadam yo yottude o do question e no marron ko bibi ni para hajja be yande jonu wandi do e ba wagu ko ci koy say ko ko e treasure kendo fana on anan saraw e ba ko kender dum me ko do golle de 13:00 wala fi tayi no 13:00 andi anda juste mi anda juste l'air on ton de andi e l'air fayda waqtuji di wona l'air fayda wate kontirebe ko dirtugol nangen si tawi woni waqt nangen dirti sutori hella tirnange fawdi mambi yiltori ardi hella hunnange hare fana yoni o wi ante en kadi we jule 13:30 ko fi en fopu en fotti jule l'air goto hare fana yonu sella ka on tigi julati te finata ite on tigi yalta e aban nange mutte wujjude aban nange wujjude fi mutey gol no sella ka on tigi jula fana on don alan sara on habbu ha yalta jula alan sara on albarko jaram okay naam ne odita ndekki benna inshallah be numero mun sakitori ko 4812 assalamu alaikum 4812 assalamu alaykum 4812 wa alaykum salam wa rahmatullah jaram ala to sayno jenti ondo assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullah wa barakatuh ustaz no mari do question parce que minana ay tousur bebe inna nelano muhammad sallallahu alayhi wasallam be watano windude be watano jangude mi do fala yandi yon sifan wala seeda ko hon non don woni ritay no joni qur'anon no winda no jangede no dumannede ko hon non don ko honno be yewtirayno be yo be windu yo be dumanno tay kambe be winda tanu ko hon non don woni rimi do fala yo nyanyana don seeda yandi okay on jarama on don kesom mi wawata mo repondugo kan non don ni awa ya foto na problem se on jara ya fe mi wuti tan hikki ben don inshallah naam hajja aminata assalamu alaykum wa alaykum salam hajje usayna jenti yonno awa assalamu alaykum ustase wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh nalato alhamdulillah amin ni min ko fi tun wano ko mako don kon do den fi wano wadu go sadaka on fi an niyo naam par example do joni stay joni min men ke do jor la wadde sadaka par example do ni joni min na mi do fala ni joni yo Allah qur'an goddum kara an niya on mi tor min na o do sadaka mi timo mi an ni ke fi yo Allah qur'an honde kar par exemple en djoy mi tio sadaka o lamar do bi da yo Allah fewna nan o do ma yo Allah qur'an jawdi e misal ma yo Allah qur'an aljanna ma yo Allah qur'an golle misal har mi an yo non ko fi Allah jonno yani dun don haray se Allah ko yila golle den ma Allah fewna lam bobo an o bahre ko e Allah mi fanduri haray toujours la mari baraji ka Allah ka haray ko se Allah ko yilan ko tori don kon tun haray ko dum do woni joddi andi ka kopi ah ke be yalta be yalti nel ga nam musabe julbe haray habbo den daren kade tay be arto e joni inshallah e nam buddi lanni مشتركون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ok, Ari, kupiko te be wai kontinde landal mabbe ngal hare mi sitay de kalini hare be jento mi jabo ko mi fami kon don quoi. Naam. Hare ko mi fami kon don kambe ko be woni e wadde sadaka hare ko wasila bi mana hide badorde Allah ngal do dewal fiyo Allah wadan de dum do. Hmm. Donc hare ko andu don kon wonde taw ko Allah towdo on woni hunto haaji on fewti e makko badorom ma dum do. ko alla battorte ko dewe ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila ko no yo gombi be hule alla battoron dabbon ko badorommo dabbon ko battoromo dabbe faade ka makko wasila ko badorte don haray e iden tijji ne hebu don mo irenden ka alla kon ko buri e ladede kala ko wonda e wadirde ko golle ya wadu fiyo yobe ka makko kanko weltinaamu fiyo yobe ka makko tororama dum do ngiden andi yimbe tatobe natino benka famere feterne uddi e hore mabbe be torori Allah golle de golli fewndo be gollunode ko be wadiri ko fi Allah be wadiri fi Allah yoboyde kon baabe hedi ande be tororno Allah den do golle Allah ittani be ande mabbe den don haray ittugol sadaka jonna goddo e o hutoran on sadaka nafamo yilto torora Allah on do dem moddire don hare no jeya e wasilaaji di karam ko ben fo wi no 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 ko wasilatu ko ko sardina dalil mun no ko alquran e ka sunna don hare e iden tijji e el alaamu dun sitay non no wodi karam ko be jenti be ngaata be waayi beedi tan nen dan tobber haa be waayi beedi gol kono min mi da faami el alaamu dun min ka faamu am min on tigina ndaaro yahi on tigi wona koydi ko ko anmi mo badorde Allah dun do Allah huntam mo dun do hare min mi ali ellay dum do masha Allah on jaram jazakallahu khair bayat naam men udditani hikkibe ben don ko 5527 assalamu alaikum assalamu alaikum min je London naam say no genti on do assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh نعم وعليكم السلام ابي يالتي كالين اوكي نودي تاني كيب ان دو ماوا نعم السلام عليكم بين اتر بي ايميل دو كو با عبد الرحمن السلام عليكم السلام عليكم ala men ala nande o nande joni naam do way makude men nan men dar nande nono joli ha fe jiti ha be be do o do no joli mtuma no nanade sino nande do nanade ka nanana yo be yewtu be yewtu ni make don men je make ahara min lata langa ko community ni ni moti ni mandu no mi fala be lapina me lapina no sene no defte do no ko do ala ri be na kade be na to on de ko defte do ni be tin o pege do be do do ni ma je mo ko na ga ni ba na ni ko je mi wonde be jam de ne be yem ta Dalaila. Awa ko deftere go kadi wetende sammaito a kitaba no kala fina ko non faldon famugol fi den
ko himi fala yon labina hoti ki seeda e den way mi lan andi babe ngama no jogi wonde kono sibe jangudde de hari be makata hay hunde ay goddo ari himi be hirta ko ara mi fala labina nan do seeda ko hun dum kayfe den don defte eske yi de selli wano den don defte e samaytu kitabul mukallafina wala amma e dalaila den don mi andande min miirale hayiter ande mi wata nyaawde ko mi anda kon amma kitabul samat kitabul mukallafin tamdin hara ko defte windiraade juude do e sayi no winda wonde do ko dun natirte e julirde allahumma adkhilni mudkhala sirjin wa akhrij mukhraja sirjin hare den don deftere piji buyno e mayre piji buy ma ko buri e hewde kon e mayre hawrundira e sunna wonno windi don ko anni yorte salligagol e allahumma inni nawaitu ataqarrabu ilayka bi tantan hare dun don e wiguden dun don ko deftere den windudon den har hawnaaka ta ko annino ko moddi ko no falder den to modja don hare joni no wodi ko yondinere ngay dun don deftere husnul muslimin e ko ina dun don no bangini fi ko dun wadete e no salli gorte and ko wolfe fi salligol ma natugol dus ko nande dum hare den yoni joni ko yondinore ngay e den don deftere kitabul mukallafina don are ko dum faami hella don aw aw assalamu alaikum rahmatullahi hari ko dunno on sam okay hadata non gar sita yawre no wodi ranse nyido fi e dalai la on ara yoti no humpa fi mu na usa fi me ara be ara be ara be no to ye yontere hande kad inshallah inshallah ya odi tande ki ben don be natirbe kad email muhammad juma jallo assalamu alaikum assalamu alaikum Muhammad Juma Diallo assalamu alaykum Naam ami utande hikki ben don be numero mo sakitori ko 5389 assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah Naam ustad no jentida ah assalamu alaykum ustad wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh amin mi dama ido komilando wala faami non mi stay down faami fi mo inshallah ko stay goddo wonde wonde hala kula no arta tungi yonti kula wala le balle do fala e bini joni yontere men da ko fi hondu kula no arta tungi ya simdo dari hande na la hala goddo woni baba kon hala ko bawan tum woni santir de dum do kula no arta tungi hay jemma simdo wali hala ko ay kula tum no arta tungi ya stay do ngandi ko ndu wotta dum Okay no wona dun hara no wona sabu dun shaytan no wona yimbe bombe ben no wona shaytan yi din hada ko duddin ton ko jantagol inde Allah wono du'aaji wade teedal ka sabawal mafa aray wona jangol atal kursiyu bimbi janga e gulu walla falajinasi siko kasubaka fillitonde labi tati tati gulu walla falajinasi janga e du'aaji no ton buy kadi tawta hara nela no tortono e no mawlo rayno din don du'aaji hada ko din duddin ton si ndey don walo jangon e ulu walla falajinasi wutton ka newre mawla yeso gon e fodde ko jingon hewti ko e mum wono bangimira non ka hisi muslim hada hawnaaka taa de wonde karam korbe ton waabe banginande no jerete non hada ko dum don wonata e Allah dandirta en sabu din masiboje din kuloji bone shaytani sabu din don du'aaji na kanji tigi dandata kono Allah to don dandiray en sabu majji naam Allah ko ta istam bi da wadde mi jangata alkal kursi war ko en dongo subaka mi wi ke julgol subaka mi jangay do no gulla law la bi tatti wana non kadi futuro duma fo dun non ko labi tatti subaka e futuro e dia ko nda water dun fo mi da jangode mi da wadde hay de nyande do mi da julde do subaka kulol ko don ariyan ko Allah dun andira mi salminiri arna mi stay ko goddo kadi woni baawa nda fi hare toujours on beyday kadi e ndaarum karmakoobe tawta ben harno no andi e dun hella ton wana moccoobe ben kadi e hawnaagata Allah no andi de piji go ton ko minni waawa minni faama do e beyda on wallitaade e mum ko buri mawnde ko tata kon ko toragol Allah onon tigi tore Allah e saaji ka tijja wonde du'a no jaabo toro don Allah subhanahu wa ta'ala itta on kanyen kulongol hare ko dum faami do awaa ustade Allah ko baraje no salmini be ko to jara ande on ka asman itango goldon kulal naam e be natir be kadi email do Fatimata bint assalamu alaykum
benatir be email Fatoumata Binta. Salam alaykum. Alaykum salam ko mi. Naam. Don jenta don sayna jentiyo. Ah, salam alaykum ustad. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Salam marido landal ko mi salam landa. Naam, bismillah. est ce que haray hino sella ka on tigi jodo ka honno ka auto don juula
fitai woni haray fitawa guton fe ire mo ka haray fo tun haray o bay haray mo selli o wedita o juula kanka leydi kayo no yaay no haray ko dun don won landal angal nan si famike awa on jaraama landal gal famike luppi fitai jaababu on kan fami haray kam fami kon don si tawi woni jawgol monka oto taway leer juulu gongol hare yoni hare ko yo juulu si jawon si tawi non hara ko ka oto wabutu on yoni on hidon tijji jippo yagol ka oto avan wabutu on feddi hare ko yon habbo ha jippo don si tawi hidon tijji le tawata dey don jippo hare wabutu on feddi few hare don chauffeur jo on le darta ko fi mon tay mo darta hare ko dara juulon ma hayti o darki hara nokku don wawata juulede e mum hara tabiti wonde e karma ko be windi ka defte si goddo e nokkure loope ka o wawata juulugo mo sella ka o juula ka hore baddateeri makko don hara e faamu am min ba ko ha don wawdon hara ko wadu ko wawdon kon ko on wawata kon Allah fawaabi on min nami karma ko be men no yewta e sifa wonam yewtiri do ni Allahu me sawaba naama on jara mal barka faami ke Allah windu baraji de salaamu alaykum be na atirbe email do kadi matbe be tandi jalla salaamu alaykum la ba hande nani do email kan la ba mo defe ya alo na me se don dara e se don daron si tay be waway nande ko wondo makude ko allo allo na min yon essay don daron say be waway famude ko ma ko won don woli assalamu alaikum assalamu wa alaikum salam on jaram na latum jantum na me welti ke wi bayana wallahi yalla amin amin kana weltana ma jenta gonga suman okko mbaraaji jenta gonga Allah ma amina wala ni fu min da lamar do landal ma bismillah on da balle mi kapo e gono latu ko kono ja baka ma to ba ko go kara ko situ ara mo situ mo watu sen ti mori dem mo ti gono ti dir ba ma ko ti sono ti ba ti situ ti ara mo yal ti ti ka go ne ni wara so yal ti ka ya ti ko ara mo mari pa konare bidana na be jadi ko wala filite landangal tono hitongol seeda fi yom beedi famude modja me inne kali ni mabbe on yayi allo hibe ga ko no haray ay ko email be natire man nake na modi tande ki ben don allo Naam assalamu alaikum be do kadi ko email natir hande non email jidin wadaki Hajja Fatima assalamu alaikum Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Hajja nalatum Jantung alhamdulillah ko be email mu wo walabude be won labude awa usaino jenti yo Telephone ango nari ngar no yetta ba ko ma sha Allah nalatum fami ko ne ja assalamu alaikum wa rahmatullahi ustaz Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh nalatum Alhamdulillah be ngurne fo ne ja mada nga jang albaraka yalla windu baraji bayana amin allah subhanahu wa taala winda en fo baraji di amin ustaz min question ngam on ko mi fala minanno wobe no lan on no hino lando nyande go be na wosi goddo loti ke longal wo adwa ka fittitaade jon non woti gino fala yo bangina men dun non sayi hara hino dua fittitaade ka hara dua ka tayon fami wala komi fami kon e wonbe wiibe den wonde si on tigi sallidi ke ma looti ke longal fittitata ko fittitorta sarbeti ma ko nande dum hare be faamu wonde ko sik ko nelaado maaji kon junubaaji din sintay e fe sakkitorde ndiyan sintay dan dan hare ko dum be dallinori be immi wonde on tigi fittirta ko kon hare min komi fami kon on tigi no fittito sam problem mi yi e hadith mo wonɗo ka umdatul ahkam to ɗum ko sahih bukhari muslim wonde nelaaɗo sol sana ɓe lootike longal haa gasi sonnaajo maɓɓe on addi sarbeetiri ɓi maana ko ɓe fittora ko noon tawi nde hawranaali ɓe ɓe fittitori juuɗe ɗen donc hawnaaki tawa si
sarbe tirna hawrno fitran sarbe ton harami yali el fittagol baawo gaynugol saldigagol ma baawo lotagol longal min e hore am mido wadde ha min ya dalil wonde wadataake awella la joon hari ko dun assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh jaran ko baraji naam usale be natirbe do numero anonyme ime duma numero privé assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah jaram de ustaz to usale ne jenton do okay jaram de ustaz wa jaram do ne jam alhamdulillah la kom baraji bayano amin onon kala ko baraji jenta gongol fami nena hutore amin onno koko mako don daanaane fi onno enete wono anniyeo de wonde tigino ara wadu gol goddum kono hara anniye mum on sake anniyo da ton ka berne ma wonde ma hida wadde hunenen kono ara e nasi yamante kono imbe ben ara mantu gol may dun don de wonde non ara ta berne on tiginde ette wawa si weltoto e der dun don non hara e ko dun non mi fala ara yon tumana non tigi paso nde onde ara yon tigi ara na anni e ma kono stewoni imbe be manti wa wasi welata ko imbe be manta tako wala on jaram on do ko jarabu ko buyi e jama on jarribora do haray Allah subhanahu wa ta'ala dande e masibo mun on haray si tawi goddo wadi gollal o hebi manti o mantirede jarniredum haranira do mati wonde ko joddi yakkinanaandi on tigi nayo metti on tigi na on tigi met ko no hulu won tigi hulu wota on tigi duddinir moqere ba yimbe be manti on tigi wota on tigi accitu moqere ba yimbe be nyinyi on tigi yo fotane si be manti e si be mantale si woni berne mandem fuddi e weltorbe dum hulu kadi yo berne manden arti yalla kadi ka kulol walladhina yu'tuna ma aatawa qulubuhum wajilatun on tigi arde hella don kadi neddo on ko wonata ko hakkunde kulol e tamjinare ko don o haani wurugol haray e ella alati on dimbe ben wowlina ay minre nafi dum waduda kon haray molora alla e bone sheitani mo jatta o rewru don ha o bondana ma golle made naam wallahi okay njarama aray on tigi way landal di dabal na jingo hadjen si dum na problem ko 10 minutes to lutti do joni hara yimbe ben non lutti buy kaliñ okay so njarama albargalo ko baraje amina ya rabbi ay yimbe be andu hara si woni 23:30 hara en hatta do inshallah Allah wudi tan di hikki ben do hara e bebe numero mun sakitori ko 3809 assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah ah usaina jenti Naam. Ustaz assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Arayi mi atora ko Allahu alladhi rabbus samawati wal ardi wa ma baynahuma ar-rahman. Arayi ko sonna joggo woni mede yewtayno dun non nebi seeda e burede Allah subhanahu wa ta'ala wadani bi Adama o. Wonde ma mo janga e lekkol wo e meter makko wiimo wo ene bayno anko a juldo ko honto Allah ma o wonno fewndo ko tagayno asama mi landi sonnajo mi wiimo joni non ko hondum woni ko jaabino da on o inni a tigi tigi o waywa si o gonginimo o inni tigi tigi on si a darna joni suudu wo yo taw harano wodi ka wonda ha gayna ka wonda e darnude min mo Allah subhanahu wa ta'ala haton jinaado jonno ko on dum mardon ko wiyon tede gonto sen assalamu alaykum wa alhamdulillah haray go on gal gandal don go ganda philosophe dum no anda ko gande philosophe non donc haray ko anduden hella Allah ko ko andini en kon ko dum anduden hella makko ko andinale en ko la ilma lana illa ma 'allamtana ko janguden kon fow o sifaniki en wonde ado o tagude kammu e leydi wa kana arshuhu ala almaa ko dum o wi arsi makko har latiki ne hore ndiya o wi en wonde baawo gaydi tagude kammu e le summastawa ala alarsh refti o jawi ka arsi makko jawande yowtinde e manguram makko e teddigal makko ko kanko sifani en ko o jawi o sifanaaki en ko honno o jawri
ko kanko sifani en o yawi dow ton o yetaaki en ko honno o woniri dow ton ko kanko wi o taji kammo e leydi o yetaaki en ko honto o wonno ad o tagude kammo e leydi ha ille men den waawata yiide ko kanko Allah ko o hollaali en kon haray ko woodani en hellak Allah ko wiigol en gomdini Allah e kala ko ari hella makko en gomdini laado makko e kala ko ari hella nelaado makko on haray insha Allah sen woodi karma ko be jentibe do be waawi e beyditande e kanyum landal ga si tawi hara woni e be jentaka e don waawi naatude yontere handa rawnaaki ta burbe lan e faamude e ari be beydene en haray ko don ko faami salaamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah haray on jaarama alhamdulillah hamdan katira Naam, be numero mun sakkitori ko 5527. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sayna jintida. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akke de misalo landa gol don landal sitay joni wona mi do golla do ko maison de retraite. Jono stay woni don ben don harana julbe gontigi faati ke ton harayno hawnani juldon ko so yi fure on ko sinti ta ka haray hay ontigi do akay de fure yo wala yi gol fure na hunde non yi gol fure juldo o kefero yamiraka ontigi sintir ko si ontigi yi fure ko yata ko inna lillahi wa inna ilaihi rajiun na sintirango woni ko wana ko yeten ko goddo yi fure ma fu suri salma bin la ilaha illallah haray dun tabita enelada don haray si goddon ti yi fure juldo ma kefero haray sintirango ala don haray e si tawi e on ti yi dun haray dakiraka sintugola e sintugola fus on ti yamiraka kadi iyo sintir be maana on ti hataka kadi yi gol fure haray goto hadaka yi gol fure ko on ti ande tu nyande go kanyin kadi wa ay non e suga dimpiji amma hefera den haray en tawetaake e wattingol ben tawetaake e juurugol ben tawetaake e huunde golleji mabbe din en yi en programme dina ben ukkota ko amma gollidal ngal tata da bonna dina men kan ray ngadaaka gollugol hella mu inshallah ara dun ko mi faami wona non lotu gongol kadi dun don gadi ara e duwanaaka on tigi wala lotugol fure on haray duwanaaka on tigi woni fe lotugo fure kefero on duwaaka woni fe wonande juldo okay on jaram al parka lang baraaje Naam, ben atribe kadi email, atribe Mariam, yal. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum, modi masso. Naam, awa itse, ke o parler mon on fas. Naam. Hala yi komi fala la ader. Ope masso mo hala yi agado no modi. Gebe di ka o virata. O nyanne jono wira mo goddo joni ha woni walli kadi o wiray waawi wirgo ko wanne ni example be honno Umaru be Umaru wonata arbaabe honno wala andu go si kay ka honno ustaase no faami fi dum don be ray amina jamaa usaka hajjani andaasi on faami ki so mi nanaade mo fi Ini. Naam. Hadi mi wada nane dum di. Aba itte pase ala nanade. Amiti jonno nanade. Nanade jonno nanade. Weli nyankupude. Awa. Obe ma kanim mi haray tagado no wodi marhaba ka o hewta tahara o wi ray. Wo haray ko yimbe do wawata wirugol wo nyannejo kanyum e wali yujo o warani mi sampulo wo wano Saiku Umaru o mo farba ben e yewtata fimu min de haray mi wa min mi anda fimu kono lan fala landa de haray goddo no wodi haka hewtata marhaba kana do hara o wiray example o yaha o julo ya makka wano waguto arta kamakku haray ko ndo wallandu gangal awa on jaarama ngal landal do haray e ngal non ko feñi si tawi hara wodi wi'ade wobbe no woduno accabe ha futuro heewa be salligode be juule makka hide ngandi be ngawa juulali ha hande futuro c'est pourquoi ande futuro no salligane misal juune kala jine kamendo
tawai makka be salmiino jeje ka nam are be salmiino jeje don hare ko wiyete kon kadi nyanne wiray ko ko yete gonde e jolbi nyanne ne buge doga e kan e koode ne jalbi en ko jolbi nyanne est ce que dem ma dalil tun donde ko nyanne don ka ko Allah wi ko wonde ko sheytani gi wona fidirede don haray mimmi andana wodi hebo martaba wirgol mi andana wodi mo wi yahudo yardo hendudun si wona annabi Suleiman kanko Allah deltani mo hendudun du nabaymo ruha an haythu asaba don ke du nabaymo ko falawo nelada men teddi mo ya ala burdo teddire mo ebi e kanko ni ko hoji adama ben kono o hebal don martaba sayno wodi yahobe buramo hare mi anda fi ben do min mi anda tay non no wodi andube hare no wawi en beditande min dun don konko wala don hare mi jabata dum mi yal dalil mum mi anda taw few hare ko don ton na albaraka on jara Allah ko baraji din Allah fotin amin na musade hare lero fayda yoni ko de minuti lutti do kono bay ko tato lutti do mi anda on yafata ko jaba de jon hare wal awa joni hare do no watta shoke mum insha Allah mi wudi tani do natirbe kadi email Adama Ba assalamu alaikum be natirbe email do maktebe a ko Amadou kam pardon Amadou Ba assalamu alaikum ido nande kam mi wudi tan goddo nam abbe fejjado nam be kadi natirbe numero privé do anonyme assalamu alaikum alaikum salam yaram ala tajena rato janta alhamdulillah usaina jenti ondo naw assalamu alaikum safa wa alaikum salam tullah ala ton janto alhamdulillah bengre ne najam mere jannam yaray do bayana mon jarama yalla wada on jeddi aljanna na amin on kadan jarama jenta gongol amin do fala landade do fi wano deftere ni wano pay ko no ekitorta jangugol ni arabe wawal jogade moji no non ara deftere ni feki ni ko honno on tigi wawata warude parce que on ni jogi do buu ka be fuddori ko no bayara e si liberta ke ni dum talandude ok on jaram hare dum don hare ko menen gano men jerta non hare ko asgol ngay ka nokku katawata sobe ala cho bi mana ala bawle de don asa i ha lugga sunna der ton watta leedi e hore mudum hare menen ga ko non moni jerdude tay dum no hebo non ton hare ella ala ton ko hare ella ala hare ko non wona jerdede hawkirta ke ni feuno makir don non kono hare hawkirta ken hare ko no wona jerdede ko imma ira kasobe wona tay mum ma sunna ha wonta ha muncindira few ta hande ka yetaake deri yetaara ko dungu na hunde no hande kadi hare ko non jerdete mi fami naam naam aw fara ngara mari mon ti kala no de parce que no mari do buy ka fabe ndumani wala hare ko non ko non jerdete la ko fo mara ngara mari mel ti ke fotara yalla da on jidel janara mi yo assalamu alaikum warahmatullahi wala shambula baraka man jaram o nam be kadi natirbe do email ko futa windi assalamu alaikum wa alaikum salam usaini jencho alaikum salam don wadde na wala amale nala te don jang lambda usta hauria wana jenis ka mono tele lambda si pam ko la vamo de lambda de no sel na jo ko ka o jonna ne mane ne ko ka ko tara so yi jana no jonnata li famabe ta no son na ji anyo ko ma goddum wona jono sar wona woni ton nenu makko ma nene goto ma babo goto sallal no isno do ko yasi e sadaka e ara ko jakka ka ko sadaka tun ara ko tun
Voilà, sadaka ko buri e labede kon ko jonnugol mo tawtara dépense makko waddakima nen e baba sitayi da mari fere hare no waddima wadangol den kambe jeema je kala ko jeeda kon donc amma nena goto ma tago so ma ngandibe si ko sonnaaje hare mo waawi jonnugol nena goto e makko ben c'est pour que dépense nena goto e makko ben waddakimo kanko donc hare sitayi na kanko sarfibe hare no waawi wadande be na problème inshallah jonnugol sadaka jomiraado en dan ko pigi didi woni mum ko jokkere en dan ko sadaka jonnugol janno ko sadaka tu na ndiaram al akke me uditande ekipe ndo na be natre be kadi email no maati kindi jallo assalamu alaikum assalamu alaikum nande bebe numero mu sakitori ko 32 32992 assalamu alaikum alaikum salam wa rahmatullahi usaino genti ondo ano mar sokondo nam assalamu alaikum ah nam usade hare gasi hare on jaram hare ko mi constate ko hare mi weltani ke on musibe am wonbe tombe fo surtout ko mi wattila kon do sonnaabe ben hare be wakili e no mi da humpitaade dum ka telefonji e ka appel ji harna do mi da humpitaade kende buy kadi wakilaare sonna ben ton e jangugol mabbe gol e tinna gongol mi maani fike dum do kadi mi yi dum do ka tawde ko buri e humpede fi dina mun kan way wasi tay menen worbe meden defi mo jaray enen worbe dey watten yila dan yo worbe haray sonnaabe ben haray dey ko beene laado makko nono buri fandude ka aljanna duudi ka yite kono beeno wakili dey don haray yobe beedi wakilaade haray den tijjani e moqire ka Allah tawdo on haray be wonu kadi noddobe dimmo mabbe kadi sifade do golle e janginji e ko nande dum haray be beedi wakilaade haray weltani ki on fo modon ka musibbe wonbe ben ton jentibe gaawo ton wo haray mi weltani ki on haram tudi Allah subhanahu wa ta'ala foti nink aljanna fibdos na foti tenni e fi ngal do lawal makko haram yetani ki mo albarkam lawal kisal ko lawal pewal e bantal.